Karima, inde Geno, jurmotoɗo, jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri siltima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñe windere, feñe ɓatake bindaɗo. Jaslari 10 colte hitande 2021. Ɓatake men ko fate dewle. En kaaliɗo joni fedde heblo sukaɓe Afrique. Hoko woni fedde heblo sukaɓe Afrique e jubbande seeɗa? Ko heblo. Dewgal ko ma kebleɗa hen. Jinnaɓe ma kebluma an suka debbo. Jinnaɓe ma kebluma an suka gorko. Nde tawno dewgal ko gurdam. So en duttima to banggue Isa iyankoɓe, ɓuri sadde ɓe kamɓe ko dewgal. Nde tawno holɗum, so jewmi yeehi ha yettima cuuɗi Isa iyankoɓe, dewgal mum humama ɗon, woni e nder dewgal he ko gurdam ha mayde. Nde tawno ɓe ɓuri anje kala ko cergal. Gurdam ɗam, debbo o ne ñawi, a wondat e mum, gorko o ne ñawi, a wondat e mum, ko basal, a wondat e mum, ko a wonde kala a wondat hen. Nde tawno holɗum, ko dewgal moƴƴinta rendo. So dewgal ala e rendo, rendo moƴƴata. Ko yeru tan. So en mbi heblo sukaɓe Afrique, ko heblude kala fannu, so en jaɓi ko mbatten ko wona, mbele rendo men ngarɗa. To bangge kala sifa fannu, ɗum noon heblo sukaɓe Afrique ene eeri kala ɓi pullo biyo mbimi e wimi e wimami, nanowo fulfulde nde kalmi nde, yo tinno waɗa mbuɗu mum no fotiri kala heblo sukaɓe Afrique. So en jeehi ha to Maroc, Roi Hassan II, welede Allah e makko, mahi jumaji kewɗi e nder Afrique. Nde o yiɗi mahde juma mo Casablanca, mawka hande tawete ko ɗon. Bangge e mum ne lumbo e ben peƴƴe maaje kaɗɗe taweteɗe tufɗe Casablanca. Mo soroji mum towi, karoji mum ɗelki, hokki mbadi yondi wuro wiyetengo Casablanca. Julɗo e mo julɗani kala ene wango ngam jondam juma mo Casablanca. Hoko wi? O wi ko mboɗo wawi, mboɗo hattani komi ruwa, komin laami leydi Maroc. Mboɗo wawi mahde juma mo jinmi mahde ɗo e Casablanca, notortoɗo inde juma Hassan II, Mosquée Hassan II. Kono ala, mboɗo yiɗani goto kala ɓiɗɗo Maroc naajo wiide ko kañum mahi oɗo juma, hono mbatten, mbatten ko ndani. Goto kala yo addu mbuɗu goto. Ɗum waɗi juma Casablanca, kala ɓiɗɗo Maroc naajo waɗi hen mbuɗu mum. Enen ne koni golle men poti waade. Heblo sukaɓe Afrique wona fedde mon nde tan. Ala, accen wiide enen fedde mon nde tan. Ala, dental mon ngal tan. Ko dental men, ko fedde men. Goto fof ɗo woni yo wat kañum jeyi. A ari, a arani, ko an jeyi. Fedde men nde. Mbasen hertinde. Sabu eɗen nana noppi men e kala saha fedde mon nde. Ayi, sa yi fedde mon nde, a wedditima ɗum caggal jungo, an a jeyaka hen. Te ene kadi wiya ko heblo sukaɓe Afrique, kadi koye fulfulde haalete, kadi ko ɓiɓɓe fulɓe goni e wadde ɗum. Noon mbiyen fedde men nde, pelle men nde, mboɗa añi noon wiide min fedde mon nde, mi wawa wiide hay goto fedde mon nde, société mon o, fedde mon nde min naninde, ala, fedde men nde min naninde, société men o min nanimo, suudu men ndu min nanindu, dental men ngal min nani, radio men ngo min nani, télé men o min nani, kala ko mbatten min nani, heddo ko min ngara walla min ngarani taw kono min nani. Ɗum noon, hono mbatten? Mbatten ko moni kala, debbo e gorko, suka e mawɗo. So 100, so 1000, so 2000, so 20, so buuɗi 5, ittu mbaɗa hen. Janngo mbiya a waɗi hen mbuɗu ma, hande kala ɓiɗɗo Maroknaajo ene farnoro wiide kañum waɗi mbuɗu mum e juma Hassan II mo Casablanca. Sabu holɗum? An jibinaɗo hande mawnuɗo, bamma waɗino hen, firti ka waɗi. Ndeke enen ne heblo sukaɓe Afrique ko darogal manngal jogarwal ngal wonande Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée Bissau, ko darogal manngal jogori wonande en. Firti ko ɗeɗo leyɗele kala ndendi mahi école aji, inniri ɗum heblo sukaɓe Afrique. Ndeke moni kala foti wadde hen mbuɗu mum janngo, so tawi ala ɗo ɓiye wi, "Aha, min de babam waɗino hen mbuɗu mum." Ndeke firti ko goto kala waɗino hen mbuɗu. Tinnoɗen hen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe, ko heblo e kala fannuji. So en garti e ɓattake buuɗal yurmede, hande eɗen cuɓi haalde dewle sutura. Mawɓe men hanki ko yimɓe joom en sutura en. Enen noon hande ko en yimɓe suurtare en. Allah teddini ko joom sutura. Allah suurata ko cuuroowo. Allah suurata cuurtoowo. Allah ne yiɗi cuuroowo. Nde tawno neɗɗo ko neɗɗo tan timmaani, ma aduna firto haa laaɓa neɗɗo timmata. Ko njiɗɗa pop noon ngona, kono a timmaani. Ko Allah tagiri neɗɗo timmaani. So tawi eɗen timmino gila e joomi men, tagɗo men, moƴƴini tago men, nde njibinoɗen, mbattuɗen haqqillaaji, haa ñalawma maayde men en ceeraani e waajeede. Kono ñalawma garɗo kala en ceeraani e woofde joomiraaɗo. Firti ko neɗɗo timmaani. Ɗum jeyi sababu Allah subhanahu wa ta'ala rokki en ko rokkaani leƴƴi ɓennuɗi e ɓeen annabaaɓe. E heymon leñol annabi sallallahu alayhi wa sallam, kuutoroɗe istighfar e kala saha. Mbiye astaghfirullah. Kono kadi so on njuule annabi mon o, fof de artata koye mon. Ko onon njeyti ɗin baraaji. Sadak dokkal ñamminde nan ɗon. Kono fof de ari dow ko suurde neɗɗo, nde tawno neɗɗo timmaani. Min tagi mon, honni on hakkunde jeeri e waalo. Ko min yiɗi on, andini mon woto ndewe hay gooto, so wona joomi mon ko min goɗɗo woodaani. Mi neli annabaɓam e leyɗeele, ko ɓe ngoni hakkunde mon e am, ɓe eɓe jettina ɓatakuuji am faade e mon, ndentoɗe janngo gila on toobaani. Kala e mon noon yo suur koddiiɗo mum, suura ɓadiiɗo ɗum, suura goɗɗuɗo ɗum, Allah suurma ɗo ngonɗa kala a toobata. Ko konnguɗi Allah wona konnguɗam, ko deftere Allah wi. Cuurondiren e koye men. Joom suudu, suur joom galle ma. Joom galle, suur joom suudu ma. Joom suudu, suur joom galle ma. Ko suuɗi e ko feeñi kala. Joom galle, suur joom suudu ma. Ko suuɗi e ko feeñi kala. Ɓuri bonde fof ko suurtude joom galle mum. Ɓuri bonde fof ko suurtude joom suudu mum. Ene jogii wone worɓe. Kala ɗo ɓe ngari, ko debbam o, ko dewelam ngel, ko dewelam ngel. Min kay ngel wondi ko lammude, ngel wondi ko siccude, ngel wondi ko luuɓde. Wawa ñaantade, wawa ɓattade, wawa wadde ataye, wawa wadde kafe, wawa haydara. Min mi ƴeewa debbo goɗɗo, nanngam e nanngam. Aɗa suurtamo tan. Aɗa furomo tan, aɗa jandilamo tan e nder yimɓe. Elle cikkata mataw ko rewɓe woɗɓe ɓe ɓurimo, taw haydara ɓe ɓuranimo. Ɓen ɓurma tan ko suturo, ɓen ɓurma tan ko suurde suddi mumen. Kala ko joom suudu ma wawa, Allah ne rokkuma haqqille, hade ma suurtudemo, jannginmo ɗum. Dewgal ko heblo. Daɗɗo goɗɗo o kala hebla goɗɗo o. O wawa, jannginmo. O waɗani, hollumo, andinmo ko ni yarete, ko ni waɗirte, mbasa ñingdemo, mbasa jandildemo. Eɗen keɓi ɗo hen no ɓatake jandilo. Eɗen ganda ɗum heddi e nder rendo men ha heewi jandilde debbo. Eɗen jooɗi tan, eɗen jewta. Debbo ma ne jooɗi, walla ne waɗa ataaya, walla wonko addata, tan purɗa nodda ɗum tan, walla ɓinguel ne jooɗi ne bonniti, nodda ɗum mbadda hen puraɗi, taw guiƴe en ne jooɗi, walla ese mumen ne jooɗi, walla ƴeekum en ne jooɗi, walla nawlu, fof ne puroɗa ɗum ɗon, jandila ɗum ɗon. Hamni ceerno. Hay soko baydeyel ma ngel jannginta, mbin bayde ma. Baydeyel ma ngel jannginta ka ceernajo. Sa woppani jandil ɗum woni nokku tan, fiyete pot mo jogui o. Tawno neɗɗo ko neɗɗo. Neɗɗo ko neɗɗo. Allah waɗi mum ko ɓernde. Ɓernde noon woni toon ko hettere, heɗɗere, ene seña ƴiƴam. So muccama musat, wona hayre wone ɓernde. Wone ɓernde ko heɗɗere. Nden heɗɗere noon, oɗon gandi no nde wayi. Ko nde sensible. Wawi yaade e mayre tan, koko moƴƴi. Kono sa loowi hen ko boni tan, yeeso ngo ñirɓinto. So yeeso ngo ñirɓinima, kala ko joom hokkiti, ko an addi ha hokkiti ɗum. Ɗum noon, goto e men kala dokke ɗum fodde mum ɗo foti rokkede ɗo. Neɗɗo fotani jandile, ɗo wawi wonde foof noon. Gila e dinguiral, neɗɗo jandiltaki. Hande dinguiri men WhatsApp ɗen mbayni, neɗɗo haala jandila ɗum hen. Wattaki. Joom suudu ma jandila ɗum e yeeso guiƴe en, yeeso miñe en, yeeso mawne en, yeeso fasiraɓe mum, yeeso ƴeekiraɓe mum, yeeso esiraɓe mum, wattaki. Annene debbo, a jandilta gorko ma, jamais. Woto jandil gorko ma. Woto suurtu gorko ma. Gorko ma min haydara ala. Hay ko ñaami o ala. Hay ko ƴakki paɗe makko o ala. Hanti jambi cuurtama cuurtugol ngol ganduɗa ha tenti hande. Eɗen gandi on ɓattukuji joguiɗo ke wiide ɓe gonta haalɗi. Kono en kalata, kono ko ɓattukuji, sabu eɗen gandi hande faiblesse ne wayno leydi. Ko wayno faiblesse sexuelle. Jogui woni worɓe hanti. Hankkadi ni so ɓattima tan, jenat. Joom suudu mum noon yaaha joddo e giƴu men. Ene haala ɗum toon, min woni ni komi yiɗa o ɓatto kam. So ɓattima tan o bonnat comcam walla o bonnat kam. Walla ni o tagol hami lowto subaka tawa yettakimi. Jettugol moƴƴol. Aɗa suurta joomum. Teni an a anda to paaɗa taw. Aduna ko suurare. Dewgal yo woni sutura. Debbo suur joom galle ma, joom galle suur joom suudu ma. Moni kala yo suur goɗɗo. So wiyama suudu tan, ko sutura woni toon. Suudu ndu, kala ko on kaltani, hay goto andata ko mbaɗɗon toon. Suudu ndu, kala ko on jaltinani, hay goto wawa andande on ko woni toon. Ɓernde ko hunde mawnde. Wonko Allah lowi e ɓernde. So wona mo gudditanɗa ɓernde ma, ala gandowo ko woni toon. Ɗum noon moni kala yo jaab suurde nando mum goɗɗo e nder ɓernde mum. Tawno en gaare aduna suurtare, enen fof en mbeejat. So ɓooyi gonten sama fuu, sabu neɗɗo ne taya hanti wadde huunde, wa ala solution goɗɗo, wa ala feere wonde so wona wadde ɗum. Koyna neɗɗo, mbeññamo, o wonta rebelle e dow ko mbeññuɗamo ko. O wonta sama fuu, o watta wadde ñande kala betisaji haa softa jeese yimɓe ɓe. Goɗɗo yiya watta ñembude, goɗɗo yiya ñemba, goɗɗo yiya, ɗum woni rendo men hannde. Ɗum woni rendo men ngo hande ngo jiiɗa ngo. Addi hankadi ni, deɓati gorkati feeñde, haalati suuɗaade, koye sifa suurtaare. Suurte, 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 haa joomum annda ko ni wayi, wonta sama fuu ko min waɗi, min tawi. Hay gooto ittata kam ɗo, min tawi waɗi. Taya waɗa haa aduna kala tina, goɗɗo taya waɗa, goɗɗo taya waɗa, haa ɓe ndomina aduna o. Ɗum waɗi suurde neɗɗo, a suuri ɗum, ene taga ɗum hedditaade gacce mum, waasde feññinde e waasde wattude. Tinnoɗen e suurondirde, musidɓe tedduɓe, sutura ko huunde moƴƴunde no feewi e nder dewle men. Geɗal gonngal, ngal njiɗɗen ɓeydude, eɗen keɓa ɓatakuuji e kala sahaa, rewɓe heewɓe ittooɓe ration ŋaaji ene nawa galleeji jinnaaɓe mum. So nebam, so maaro, so suukara, ko waawi wonde kala, kala nde en yaha galle mumen, heewi ko ittude heen nawora. Haa heewɓe e galleeji mbatti teskaade, mbatti teskaade. Ration natti waɗde ɗumen lewru, natti waɗde ɗumen hay balɗe. Ɗum ne kadi ko haala mawko woni ɗon, musidɓe tedduɓe. Sabu eɗen nganndi, aan debbo desaaɗo, mo ration waɗa e junngo ma, waɗira e junngo ma koye galle mon o mo ngonɗa. Ya reenan oɗo hen gorko, oɗo hen ration o waasa bonneede. Nde tawno jawdi bonnetaake. Koko dotta lewru kala koko neldete, so neldaaka koko ñamlate, ɗum noon yo waɗire no feewiri. Defe haa moƴƴa, yimɓe ñaama haa kaara. Sa yiɗi ittude huunde, aɗa nawana jinnaaɓe ma, ñaago joom galle ma. Min de mboɗo yiɗi waɗande jinnaaɓam, joomum sene jogii ne hattani ne waawi, nelduma sac maaro, walla nelduma nebam, walla nelduma kala nawana ɓe. Kono kala nde aɗa yaha salminoyde jinnaaɓe ma, ko e nder wuro wooto ngonɗon, naata e fawru mon, ngitta ko ngittata, mofa nawa tottaɓe, a lepti joom galle ma, sabu o yamiranima ɗum. Ɗum noon ne moƴƴi, ngannden luwa. Ɗum woni ko mbiɗen heblo sukaaɓe Afrik. Alay sago nguuren e heblo. Moƴƴude e kaake janane, hono ɗum wiyete? Neɗɗo fotaani moƴƴude e kaake janane. Sabu sa nayi ɓe mbiyama ka jaaraama, aɗa toppiti jinnaaɓe ma, aɗa yiɗi jinnaaɓe maɗa, kono joom galle ma rokkanima ɗum. Ɗum ko ration galle kala rendi. Ko rokkuma ko, ittu heen, ndokka heen jinnaaɓe ma. Ko rokkan ma ko, sene famɗi heƴata, ñaagomo lewru kala won ko njiɗɗa waɗande jinnaaɓe ma. So rokkima, bisimilla, so rokkanima, nganda ɗum waɗɗakima. Ɓayde a ala. Alay sago nganden ko waɗɗi en e ko waɗɗaki en. Ɗum ko ɓataake gadduɗo fitina haa di ceergal. So ceergal arano heen, en kaalatano on ɓataake, kono noon ɓayde gorko o tini waajimama mo, gorko o tinti laawol ɗimmol waajimama mo, gorko o tinti laawol gongol haa ngannduɗaa ration natti waɗde ɗum balɗe 20, haa watti ñamlaade, haa bitik anndi watti ñamlaade, ko watti neldude lewru kala, natti yoɓde ñamaale mum. Gorko anndinimo ɗum yo accu ɗum, kañum so tawi dañi ko ɓurti junngo mum, ma wallu jinnaaɓe makko, kono o jaɓaani, ɓe laawondiri heen, ceergal yani, o hooti galle baa makko. O hooti, o mana galle baa makko, oɗo sahaa jooni mo kaalden. Gorko o kañum nana to wonno to. Enen noon, fodde hattan men, ɓayde nani en tini, eɗen jokkondiri e gorko e debbo o, sahaa eɗen ndogen koyɗe jam, aɓe keɗi en. En njiɗa haalde ko fepinda. Allah ne heɗi, Nelaaɗo ne heɗi, jinnaaɓe men ne keɗi men. Baabam ne heɗi kam, mboɗo horsini, mboɗo teddini mo, mi yiɗa haalde ko woodaani. Ɓe keɗi en. Ɗo keɗiɗon daanam nde noon, oɗon nganndi mboɗo doga koyɗe jam hakkunde mon, kono mboɗo yiɗi aduna men o wona e aduna peewal. Neɗɗo ko jogii ko ɗum nawata jeere, ka alaa woto naw jeere. Woto ñamlo, woto fic, woto yelo, woto waɗ haydara. Ko joom galle ma rokku ma ko waddu heen. So tawi wa alaa hawa alaa ɓikkon nan ɗo jogori maayde heege, ya yeloyo. Walla ñaagoɗa kellifaaɗo mo ngannduɗaa oɗo alaa retour. Sabu en kaali sutura. Huunde fof koye sutura. Hannde noon, won rokkooɓe mo ɓe mbaddata heen sutura. Won dokketeeɗo kadi mo waddata heen sutura. Ɗeɗo geɗe kala hannde ko kaalɗen ko, ngonɗen koye suurtaade. Yo Allah danndu en e ɗeɗon geɗe, enen kala ngonen e mbaadi peewal. Toɓɓere wonde nde nguddirten buuɗal yurmeende e fuɗɗoode haala men. En kaali e cuuɗi Iisayankooɓe sabu kuma dewgal. Ngannde ñaw seernata on, baasal seernata on. Hannde noon en tini ñaw won ko suwata hannde nder dewle men. Heewiiɗo debbo ñawi e dewgal, gorko safri, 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 safri haa tampi, haa ɓooyi, haaɓi ngam ñoodobinde oɗo henna debbo, itti mo, nawti mo galle baa makko, resi debbo goɗɗo addi waɗi ɗoon. Kuppi safaara o haa laaɓi, jokki nguurndam mum, acci debbo nana. Mboɗo waawi ñamminde, mboɗo waawi yarnude, kono mi waawaa safrude. Ɓattaaki mum nani, debbo o ne heɗi, gorko o ne heɗi. Aan gorko ɗo ngoɗa waɗi daanam de. O tiggi debbo o haa tiiɗi, o nawti galle baamum. Kanko o resi debbo goɗɗo, o addi o waɗi ɗoon. Teene debbo o rafa, kanko jeyi sabaabu. Sabu holɗum? O rafa koye jibinirgol, nde o jibini nde, o dañi ko rafi, en meeɗi haalde rafi o, ko ceekol ngol debbo dañata so tawii ne jibina heen sahaaji, waɗa wuddere seltunde hakkunde terɗe ɗiɗi, woni hakkunde soɓe mawɗo ɗo yaltirta e soɓe tokooso o. Oɗon nganndi on ñaw ko ñaw kulɓiniiɗo. Ɗum woni ko njiyata joomum sorɓat wayano taarotooɗo e leeso ni. Ko rafi mo ngannduɗaa so a alaa moyen, so a alaa moyen tan ko heen maaydata. Joomum waɗa cuuroyuuji haa heewa, waɗa gude haa heewa, waɗa ratiiji haa heewa, hatta luuɓat, hatta sorɓat. Sabu holɗum? So joomum ne heblo, wuddere nde kam renndinta, kam yaltinta soɓeeji ɗiɗi ɗi fof, ndennda e gudde ɗiɗi ɗe fof, watta luuɓde. On rafi ɓuri heewde ñawi koye jibinirgol. Rewɓe heewɓe dañi ɗen caɗeele, haa teeŋti noon debbo tokooso mo yontaani dewgal. Sene jibina, terɗe mum ne paaɗi, walla yettaaki hattan on, ene dañi ɗen caɗeele. Walla e porsugol ngol ngannduɗaa ɓurtungol haa joomum daña ɗen caɗeele. Ɗeɗo geɗe aɗe mbayi no leydi. Ɗum woni njiya joomum ne sorɓa, waawi goɗɗum. Ɓattaake makko nani, iwri koye mawni ko gorko, ko on jokki safaara makko. On jokki safaara makko, kanko debbo, gorko o resti, debbo goɗɗo yehi. Allahu akbar. Est-ce que musidɓe tedduɓe, tinnoɗen, so en ndafaama, cafren rewɓe men. So ɓe ndafaama, cafren ɓe. So en ndafaama, ɓe cafra en. Kono e nder renndo men, eɗen ɓuri tinde, gorko so rafaama, ko debbo ɓuri ɓattaade ɗum. Gorko so rafaama, joom suudu mum ɓuri ɓattaade ɗum. Waɗan ma njaram cewɗam, wulnan ma ndiyam, poos ma, tampay ma haa watta raddoyde ko galle ñaami. Oɗon nganndi ko kaalanmi ko de, oɗon nganndi. Kono debbo so rafaama, ma wi elle ko nden gorko ɓurata woɗɗu ɗum. So rewɓe men ndafaama, en ngoɗɗat ɓe, en ngoɗɗitto ɓe. Hay saɗa salmina joomum, darɗa koye demal suudu jam waali, mbaara ñaami, mbaara ummo ɗiftu seeɗa, njaha bolol maɗa. En ngala caresse mo eɗen ɓattooɓe, eɗen mooma ɓe, eɗen ndokka ɓe force haa joomum waawa dañde softeende. En ngala on caresse enen worɓe. So wona seeɗa e men, holko jeyi on sababu? Ten enen sen ndafaama, heddaaɓe maayna. Joomum hankadi ne dogna. Wontata ko gorko, wonta debbo. Raddat, adda, waɗa golle ma, waɗa golle mum. Kono enen sen ndafaama, kamɓe mbaɗata golle ɗe, kono kamɓe so ɓe ndafaama, a watta golle ndewaagu ngu, a watta golle ngolaagu ngu haa timma. Ɗum ene moƴƴi, njuurnirɗen koye men no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmeende feri feeñe winndere. Feeñe ɓataake dewle. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki mala kijjam. Yo jam Allah ñallanen.